Marata Gadio debbo mo Gadio meeɗa. Ah bon? Ah way meeɗa. Wona 12 ans ko gonmi e radio ko. Allah hay goto meeɗo wiide Marata Gadio mboɗo mi nelduma pass ala. Oumar hay so min jahanno Top FM mi noddata mi ma Oumar neldam pass. Mbiya kam rew galle jamma mi rewa ɗon dokka kam pass. Mi yaha so lewru maayi ko keɓanmi toon ko heewi ko famdi a ƴeewani. Kono noon gurdam muɗum ene muusi. C'est très dur daña yumɓe ma ɓe ganduɗa ko kamɓe kaldannoɗa jamma e ñalawma ko kamɓe tagaɗa huccita e micro te jewtema ɓe mbima a yaaru yo yaaru yeeso. Eɗen jiiɗi jokku golle en jokki golle ha en maayi. Eɓen jiiɗi leñolam eɗen jiiɗi leñol men kono kadi leñol meɗen yo yeccito en. Leƴƴi gonɗi ɗi holko ɓe ɓuuri en? Ɓe ɓurani en alɓude, ɓe ɓurani en jawdi, ɓe ɓurani en yodde, ɓe ɓurani en yontere, ɓe ɓurani en jogade fulla e fayida wadde wawde wadde. Oumar wiya neɗɗo moƴƴo ara rokkuma oto holko bonnanta jomum? Mbete so an sa hubbi oto an Oumar do rokkumi dokkuɗomo wonko bonnantuma walla wonko ustantuma so wona ko ɓeydanma. Min so neɗɗo ari wi kam so lewru maayi Marata Gadio mami rokke ko coɗɗa sag maaro wonko ustata e galle ma ustantama haydara mi ñagaki de. Mi ñaagaki te aduna jutta ha mi ñaago mi wertani junggam mboɗo ñaago ala ko konngol tan ko haala mi ñaagaki. Kono noon yoɓe jeccito ɓe ganduɗa ɓe ko kamɓe kalantaɓe kamɓe goyantaɓe kamɓe gullantaɓe média welani média ene muusi kono Oumar Dorukumen hono hamme li en wona e woɗɓe job jarguil en mawɓe nan ɗon mi haalani ri rewɓe wonɓe ɗo hen guila e artiste aji théâtre mi haalani ɓen ni. Kono noon ko fayi e média minen rewɓe ɓe yoɓe mballu min aɗa holko ɓe gandi Oumar. Allo no mbaɗɗa aɗa selli min de moɗo yiiɗi waddema invité komin mbatte invité pour lan invité ñam guertoɗe quoi mbete emin kayɗi mi anda min kayɗani min Marata Gadio de mi heyɗani guertogal ɗo hen rendo fulɓe ha fi faɗo ala cuusɗo wiide Marata Gadio mo waɗi ɗum invité resto walla Marata Gadio waɗi ɗum invité gallam walla mi itti mbuuɗam mi rokki ɗum Allah jamais mi wiyata hay goto ala dadam ko dow an haalam welani dadam ko dow haalam welani hay goto meeɗa ene muusi noon yiide yumɓe kalda e mumen pijja e mumen jalda e mumen pina subaka mbaɗa besew tela nattiyade radio nattanande hay goto. Joni holno mbaɗirɗa ɗum géré caggal nde e guurɗa ɗum ɗon joɗɗa tan subaka goto tan pinaɓe nanannoɗa ɓurnoɓe ɓalladema natta ɗum yiide nandata ɗumen nande holno gurdata e ɗum haydara la vie continue. Par ce que Oumar mi jooɗima jour goto an Oumar mi haali ha goyɗa suudam jaltuɗa suudam paaɗa balcon aɗa woya ko mbimami Oumar mi natti yiide hay goto mi natti nande hay goto te ko an foti jaggande kam mbimami Oumar an ko taki ha hande mi liggaki te min mi anda so wona radio te pourtant noon mboɗo heewi liggey ko mbawmi min komi artiste mi waɗat perlage mi waɗat fil bouton mi waɗat cakkaji mboɗo yeeya mi waɗat kala ko jinmi waɗat min koye ar liggotomi koye ar min ƴiƴamam ko ar woni hen peut être Allah koko nanni kam e ɗum ɗo ko babam jibine ko nenam jibini ala hen tukkittoɗo ena haala so wona min ko min tan jibina mbami no mbami ni jinmi ko jinmi ko kono gurdam ko jooɗimi min Mariata mi yiyani mi nanani mi yiyani auditeur uji mi nanani auditeur uji hay arannoɓe gallam ne perguito ne mbiya ko kaccita walla koko gottoɗo mi natti nande ɗumen mi natti yiide ɗumen te pourtant koye poosam ummoto koye poos mabɓe mi natti yiide mi natti nandeɓe ha ɗo to kalten no gummimi ɗon jooɗimi an waddi kam e wa Africa 7 an e madame Gangue no jaami Africa 7 mi wiyanima ɗo hen e nder Dakar kono Dara partout dans le monde yimɓeɓe noddata kam partout te ha joni ɓeɗon wonno koɓe rimɓe ha joni ɓe nodda kam kono wonɓe ɗo takko meɗen enen ɓe gandunoɗen ɓe mi nattinande ɓe ñani publicité yam yawti balɗe ɗiɗi mi fuɗɗo nande des message debbo ma Gadioɓe to gonnoɗa mi nanina sellani patati patata mboɗo fadi ɓe min so yiiɗiɓe keɗo so yiiɗi mbasa heɗade komi keɗeteɗo par ce que mi haalani kasaw kono noon min yiiɗiɓe donc neɗɗo so yiiɗima a yiɗat ɗum mbaɗa sincére sa añi neɗɗo whatsapp
hoto hetto ɗum so andi so yawti so natti haalde a hettota ko ɗum a noddata ɗum no noddirta ɗum ni whatsapp hande radio ji ɗi ne keewi postoji ɗi ne keewi télé ji ɗi ne keewi kala ma yiiɗa heɗade kala mo ganduɗa a wawa ala continue e muɗum Oumar whatsapp hoto heɗo ɗum saka aɗa anda ni vie privé muɗum walla vie muɗum mo yahata marra so tawi a haali ɗum ni hande radio ji ne keewi e dow leydi ndi télé ji ne keewi partout yimɓe ɓe foof yimɓe heewɓe hande ndiri ɓe ndiri wadde télé ji ɓe ndiri wadde radio ji ɓe ndiri nadde hen mana ene liggo ɗum gueɗel ngal no ngal wayi hewde ni foof e haade kalten ko haade ko pular kalten koye mondo pular beele ene waɗi nafoore sene waɗi nafoore beele ene jogui nafoore to banggue animateur uji ɗi walla animateur uji ɗi e koye mumen walla beele ene jogui nafoore to banggue continue ɓeɓe ganduɗa mana ko heɗotoɓeɓe woni auditeur uji ɗi e téléspectateur en ɓe walla nafoore nde woodi koye joom entreprise aji ɓe jogui radio ji ɓe e télé ji ɗi sono waɗi nafoore ko holton so ala nafoore ko holko haɗi nafoore nde wonde nafoore financement ou bien nafoore tan e mbaɗi kuptidinde en mbaɗi est ce que no waɗi yimɓe gartam so waɗi yimɓe gartam to banggue e waɗoɓe animé ɓe hol gartam ɗam ɓe jogui hen heɗotoɓe ɓene beele ne waɗa ɗumen gartam min mbiyatmi ko bravo Mamadou Oumar Ndiaye bravo Top FM pourquoi eyyi toon janggumi de toon ndewmi toon dañmi salaire mo ganduɗa mami wuur hame maymi dañata ɗum non aɗa wi noon aɗa wawi dañci ɗum non mi dañta aɗa wawi dañci ɗum ɗo e Winndere-tv toi aussi eyyi hana Winndere-tv Oumar ɗo rokkumi par ce que ko taki mboɗo daña ɗum ɗo henne kadi ndewɗa ko a rawi to Mamadou Oumar Ndiaye peut être ɓerde wonde Mamadou Oumar Ndiaye nde ko ɓuuri ɗum wone masiji mbiɗam bravo Mamadou Oumar Ndiaye par ce que Mamadou Oumar Ndiaye rokki kam salaire mo ganduɗa o mi naate radio ji ɗi ganduɗa ɗi kala ɗo nawmi no wiyete CV yam CV ma kala ɗo nawmi ɗum te miɗon dete de so mboɗo yaha min meeɗa yaade tan ummade tan mi nawa CV mi noddete mi yaha par ce que mbiyanmi ko mi yiiɗa yaade mi totta CV yam nanne nder 3 luuji so neɗɗo so radio o eɓe mboyna eɓe mbaɗa ata ɓe ƴetta CV yam ɓe ceef min mi fijirani CV yam neɗɗo noddat kam wiya kam Mariatou emin cohluma emin jinno gara jewte mais joni Mariatou min namdalam beele ene jogoni on nafoore ko les animateur ou animatrice walla nafoore nde so tawi ene jogoni on nafoore joni heɗotoɓeɓe kañumenne hol nafoore dañi e radio ji ɗi e télé ji ɗi ko wona ɗum ko ɓeɓe ganduɗa kañumen jogui radio ji e télé ji walla nafoore ɗo kamɓe tan jogui aɓe keeɓa kalis oɗon jooɗi toon paami par ce que wadde yawno seeɗa min ɗigui ko CV o addata nafoore nde ya seeɗa tan ya directement taw won koye gasa d' accord joni Oumar nafoore nde min mbiyanmi ko Mamadou Oumar Ndiaye jiimi nafoore nde waɗani min waɗani kam min won radio ji ɗi ndewmi de mais kala ɗo mbawnomi rewde ala ɗo dañmi ni hay passe won radio goto mo jaami Oumar an wadduno kami on min kala ɗon nanmi ko an nanni kam ɗon Oumar ɗo mam daña eyyi kay mam daña kala ɗum no jaami toon no gaynumi émission o itta ko paye 500 o totti kam yawat passe eyyi mbewmo merci a jarama ƴettumi ala probléme o wi jolmi nawma ha dow tali après jippoɗa daña oto on nawi kam ha dow tali rapide arrêté min aɗa andi mi jolta rapide mi ala kono mi jolta rapide ande jiida o wi kam ƴettu rapide nana mbimi merci jippimi avant mabɓe ngabbude dow tali o garinmi taxi jolmi hen aɗa andi taxi jarani 500 joɓanmi ko 2000 ha gallam mais ala probléme duttitimi toon une semaine PS 250 ƴettumi mbimi merci o nayi kam ha dow tali mbanmi comme d' habitude duttitimi toon ene hawre la journée de la femme o wi omo totta kam dictaphone o rokka kam 2500 mi yaha e galleji artiste aji ɗi mi ƴettaɓe e journée de la femme mbiyombo d' accord tottam dictaphone mais c' est pas l' appel kada totta kam haalis o ƴettumi dictaphone o no ƴettumi dicta o moftumi ɗum galle mi yahani mi dillani mi buusani nawtumi dicta o no jaami min mbaɗi émission ñande hen mbarmi toon gummimi ɗon wonmo mbadduɗa kam jaami toon no kalanmomi salaire am aɗa andi ko wi o wi kam koyemi addanmo bulletin de salaire te no kalanmomi nde o wi ko hi o wullu ta mbimi ko woni o wi la feccere ni ala toon min jinnomi ko gaddana kam bulletin de salaire ma mbima an feccere feccitande muɗa an somi addinima bulletin de salaire ma yoɓata kam
mbiɓe min mi yoɓete bulletin min mi yoɓete salaire te à chaque fois no jaami émission fof ko 20 000 francs dokketemi passe kono an somi addinima bulletin am a rokkata kam a yoɓata kam gummimi ɗon jaami noddumi Oumar kalanmi ɗum Oumar wi ala probléme ya jooɗo